nene ma ne ndokkat momi baba manji wallahi yitbe ne kewi de yitbe ne kewi jom jawti ne mi jewande bamma ko do wadanno siras gol tapé ba ma we siras gol tapé o wadanno siras ada di on mi jewane mboko jawdi so mi jewi do mboko jawdi mi natata mo hen we kal gonga baba so wadanno sira ma dañ galleji mam bo dum ko autre chose mais mi haalante rigolo ñene ma ko da jogono kungele wonno omo jogan masangaji omo rose gese omo tote kalis way kalen gonga tan jom kalis ma mi sokladi kono kam nena ma kala na dum kalis o no yaali to kalis o no woniri no foti jeyda galde o première terrasse deuxième terrasse o anda a kadija wallahi ko wala ba oui o wona kalano jomo ko min jibin min andi kono non jom sinno maabe na gartanno ma ba ma halano ko wona der galle o mama odo won ko andi hen oui jom ba ma ko siras wadanno min bede yaha bede jogo e panuji bede yoba e masanga be na jobana kam min nyamani hen min jarani bede habbi wudiram hamin darne galleji didi do ndira kono non bab jomo mo jida o mo nibbit hay jamma kanko buri nibbit o wona kalo haliso no foti o yeyi dum o wawa haalande do wadi haliso oui dolan kalis kon kalis c'est ma fouté kalis kono kam nena ma haalan mo gongo réalité o a kadija wallahi dum woni goga dum tan woni goga oui ana nena ma ko tan ciudo dirde ko dañda ko kanko jeey ko jeey ko anje dum non haalan nena ma dum tan nyaagi ma mama ya sibo Allah haalan nena ma bubna bernda e tanoy ma gorko sibo Allah ad andi barke ko e yumma e baba nyaagori ma Allah babo yam haala haldo e numma ay nene yumma jibindo e biddo jibinaado o ko hakkunde bocconde tan e londe sa yani e dowmo gañoda so yani e dowma gañoda gañande fof ko a oui da polo min mido horsinma oui mido horsinma ka feccere fittanda oui dum non haldu e nene ma jewten jam arta wona do wonno mamo yam walla wallahi ay tani o wana haydere de ne ndesen moy be muri kam ndewri mom tan so Allah jabi e Allah tan dewri o rewrani yemi e jawdi de wana jawdi de jawdi wona haydere kono kam nene ko nene ha halat mo jo ay mam gon kanko jibini kanko woni neram way kanko nehim way kanko gondin jibi bede muyun ha hande no poti ni hande kon be andi wona nenam o doyde be andi nenam ko jogir faiblesse e Mamoudou de kanko tudda hay kayit gallo ko salam kam cohal kayit gallo ma to mbadda dum doyde wallahi mam sa wala mofta dum ha ti ay nuk fof no fotte Mamoudou ha Mamoudou namni mom kayitu galle ma an mo addoy kayit gallo ya to Mamoudou de allin seedi ko jogit faiblesse Mamoudou de Maria na min mbiɗa yinno jewten seeɗa to banggue ɗoftade neɗɗo e hormade ɗum e hokkude mum fodde mum e jogonade ɗum hurum e wondema debbo moƴƴo ɗoftiɗo haɗata kam huccodirde ma e yewtidde ma e ko Samba waɗi mi ñandene ko Samba ko Samba men enen ndenni jibin ɗum kono Samba ko an o ɓuuri ɓadade
Samba rokkanimi geɗal jinnaɗo Samba hormakimi ɗum noon holno wonirta Samba ñande ne ille kocciɗɗo e giƴƴum ene haalda e muɗum ko foti haalde e mum ko anne kay coonmami cottumami hakkude Samba e am mbeɗa sikki wonka hollanimo e neware maɗa wonka hollanimo e nanandemi sinna hollinoma ɗum fof ma woot ko jangi e ngal alluwal so tawi noon heddi ko min e Samba hankkandin emin piidira becce nden ŋakkere de ala to nde woytete so wona jinnaɗo debbo taɗo waddi koye bammakko mbiɗa ɗaminaki kam goɗɗo ne heeƴa ɗon ko ɓurma an jimmi noon haalandema kono mbaɗa hormademi ni ene mbaɗa ɗoftademi ni ɓiye so ari yo worko daɗi ɗum Hammadi ma so tawi ene dawa raddu oto siftima Hammadi Kaari ko boyi warno wimo Hammadi Kaari de nde yeehi nde waɗi ko mbarude so yeehi o radda ñiw so dañano wara mbarude arta hankkandi woni Kaari wari no mbarude ɓi Kaari ne kay wari mbarude kono Samba ala fof ko mawnirta so wona fiidirde am becce Samba ala ko mawnirta somi haali furƴina Samba ala ko mawnirta somi haali ɓiiña Samba ala ko mawnirta somi haali ŋooɓo o waɗe yeeso ma o waɗi caggal ma min mi haalananimo ko tawaɗa ko kalanmami koko tawaka ko taade ko baɗal ngal tawaka ko ngal kalanmami baɗal ngal tawaɗa ngal ɗum ko an yiyen hoore ma jinmi noon ko gandinama min kam walami tan han ille tan o jibnanimi joni an o wi kanko o ƴoganno ya baba mbiɗa waɗano siras to e gol taɓɓe eyyi ƴewan baba woyi hawnat an o ƴowoyi hatɗe may ha tam dañi bujjoye buj sappo bujjeegom mofto baba mo ya dawga kañum waɗi siras ha tam dañi foof rendin mofto aɗa ɗum kam waɗi ɗum timmude ciggu galle ɗiɓi mayde wona joni an joɗɗa tan gorko ummo e ladde ara he galle he tan ndinnoɗa cum manam mbaratno ɗum ko koye mum fof ndendina ɗum totta ɗum c'est détaillé so gorko wona détaillé alamam so gorko wawi ko bamma wawano noon so tawi gorko ne jogui ko bamma joguinoki noon he ɗum ko gecce aɗa andi ko kalantumaji jo eki voilà eki haalama c'est bon so wonano tu commence timo jener fe Baba Mamoudou olo mo haalda wona caaxaan ɗum e mum oui parce que min no dokkatmami nde moi ndine c'est le choisir kanko rewnanimi caaxaan de Mamoudou rewremak caaxaan kala ɗum o sali famde Mamoudou rewremak intérêt ko dewgal woni hakkude men ko sunna e farilla dewgal ko Mamoudou woni namno e ceerno Mamoudou hande o yahata nde ko fitino o yaltiri galle o hay tekke makko woni hen ko ɗo acca ay mam ay an neɗɗo ko gondirta e mum he nder galle yeeya goppa toon debbo ma kañum an jahalla on ma mbiya an on yiɗma on kay rewire mata so wili mi jooɗo so metti mi yahay firtu sen daña bareji o yiɗama te comme kala ɗum mam jam e ñalawma o ronki kam nande jo artir hakkille ma ay taani o min nde desatmomi nde ala koɓe mbiyani mais ayi mi wallimo min ballodiri haalde waɗi min jattitoyde ɗum ɗon ko c'est des détails wallu nenema sabi ala kalna ɗum jawɗi ɗi ɗum foti kalnamo o faamo wande ɗum woni lawol jo Baba omo foti haalande kam haaliso no foti to waɗi haaliso par ce que haaliso nde min liggoto haaliso ha ɗumine ndeno wonani sa heɗɗere redam so suka boni needi ko mawɓe deƴƴi ko ganduno min yo rokkam gueɗal jinnaɗo komi jinnaɗo makko nani nde noon kay hay so guja kam yo goppi denne haal mumen
ala fof ko naɗɗa junggam faade joni ala fof ko meeɗi nadde hakkude meɗen ko suufi kono noon ɓiya nene sofna aɗa ndaara baba galle mawɗo galle mi nani haala ma kono Samba sa yimo waɗa ko waɗat ko ɓernde makko no wawi taw ko fiɗi kono min jibnaɗo makko debbo mi yadani makko hande mi yadani makko janggo kala façon waaju mo jibnaɗo ene waajo ɓiɗɗo min mbeɗa waajo ɗum Samba kadi mbeɗa andi Sambam bonanide ha heeɓi ɗon ɓernde mum feɗɗat hay goto yiɗa wiyeede bammani muɗum ɗum kono kadi ko hunde nde Allah fecci amen a haali mbiɗa mi wiyani noon koye konngol pular tan nde kono mbin neɗɗo fof yi muñal mami ngal hay sa haalani ko Allah andi hono yon sonno ko sagam ko muñmi ho Samba ko ɗum muñata kono ko cuhaaku kono ala ko mi haale suunde noon mi haale weñde kono Samba hay wallahi fotani bonde ma nede sabu min ko an halfimbo sonno ko sagam konngol sira hakkude mum mbay ton kono niire ɗamurɗa adde kono wona ko neɗɗo yiɗi ko dañata koko dañƴa ko tan ɓamata adu noon ko pecce kono ha hande gosoraɗo saftata lawdi nene fof mami waajo Sambam min noon kam sa wi Samba ne bonnedi ene hawil sabu wuuro ngo fof ne andi Samba bonanedi te goto fof ne wiya Sambam ne heewinedi te min Sambam mbeɗa andi bonanedi ko jikkuma o muusimbo welani ha welani kono sonno ko sago canza jaɓɓal ballodiren hen daga noon ɗum gumaki haɓɓi e fuɗɗode haalam mi wima moƴƴere ma alata tulni joni noon e haalullaji ɗi kalaton ɗi nde ko noon koye ɗiɗi Samba ƴefti kala ko ɓinguel capaɗo haali boowal ƴefti ko lesti less ko to no ƴefti koye haalullaji moɗon no ƴefti hankkadi hawo jogui cuusalla min hucciddam wadda am garmi gara min contodira ndek noon oto bonne moƴƴere nde moƴƴuno ɗon nde oto itte hurum mo kurmino ɗonmi on sabu Samba so ƴeftana e kunuɗe moon suusa haalde mi woni hunde mi nani on noon Allah jarama a jarama mi nani haala ma min komi nanoma pularde mi nanat o mawɗo gorko ndemi ɗon ko anduno jamma dañorto haalis o muna welma a tottat kam na mettuma a tottat kam haalis mamoyam algani jomoya algani haalani sibu Allah ñagorima Allah ƴeew armi haalani ko jeyɗa kanko jeeyi ko jeeyi an jeeyi ar mbaɗa feere wat feere tan haalis o yaltin pecca an nene ma ƴefta ko jeyɗa ko woni kalis kal ko jeeyi Mamoudou jeeyi kono wona min jeeyi Mamoudou de jeeyi ngal payal kanuɗo ngal mo rew ngal on jeeyi ɗum haali Mamoudou joni an ko wi ko e Mamoudou annenen ko noon way walla warno ka tottoɗo ko kayitaji galle ɗi jeyno goya nene na ko haalata ɗo ko fof haalani haydara billahi goonga billahi ko goonga haalade goto e yo on yaay on yaay on wiyo on Mamoudou yo won wonta men ko dem galle galle neɗɗo wondata yumma neɗɗo wondata yumma wallahi o tottinoma gaynaji yo won kay yo armin gonmen ɗi fof kanko dal kanko joom oɗo omo yiɗi Allah tan yiɗa Mamoudou haala ka fof ko ɗum baaba jikku Mamoudou gañim jikku makko gañim honko waɗi kono haalis o a heɓata ɗum Mamoudou waɗi a heɓata Mamoudou resam bamma nde woppi maaro yeehi lawol mum alay sago goɗɗo resat kam yimo jinmi no yiɗi kam resi kam dewgal gumi dewgal ngal kono baba tuno holko yiɗi dum galan mami jo kalden gonga min waɗi dewgal ngal farata sunna Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aɗa anndi ko yumma rewirajo ko rewire mam ko rewirde fof komi totanima hannde haalis o totanimi jagga haalis o a heɓata ɗum haalis o mbiɗen moftum
Mamo yang wala ka. Ada ni ko. Ala. Mono ba affaire o gutti. Ala. Ba yo ta mari ko. Boy. Jey. Nen. O ko sta ha no won. Tota mari so. Zainab. Jodo. O ko anana ko tuddo ba. Ala. Yo woppi non. Jol. Tota mari. Jo. Yo wani wa. Wani. Bab. Arka. Wana ai. Jo. Bab. Wana ngapina tasi ngamo. Wana ngapina tasi ngamo. Wana ngapina. Ala. Ko hoppane ma an jo. Ande wadi fof adundiya. Ba ko rawdo wadi do mer. Ba. Bin hakkilama. Baba galle hakkilama wata wadni. Baba. Adu Do mer yo an ba en ji yap ngati yan yep. min mi yandi ɗum ndiyamette mi andani Baba ay mi jumi sabiri ni. Ba. Kalso. Hadiso jom ma tam haliso baba hande. O lel ha hande le to tan kam haliso. Kalso ardwa sonu. To yijut. Yejita. To yijut. Asa totun da ma gila min ma hande. Yayi ko at kalso ko nyamaji wonno. So ma hebi mam tutuma hen. Wat feero tutuma kalso. Kalso ardwa. Asil hakkile ma wana haliso ran. Sala jebi ma heb halis ma. Ona ala nu don fodno. Ha? Ona ala nu fodno. Mbere an. Yejita. Baba. Jom ma wara do han baba. Ala yo lijit kalso tan. Mo lijit ariande su. Ariande su. To tam sawron. Ba. Ya fa ne. Ala ko. Mo tete kalso tan bi. Ba walla mi mo hebat. Ada andi non fodno. Bere andi no foti. Ba. Ses ba. Ses ba. Es mas. Olha fique hoje kula. Yo kula. Hajal komi ñaagi ɗum sabu Allah pullam komi ñaagiri ɗum Allah namdo woppa mi haalnamo gonga sabu a yan farmar min noon mi laaɓama gila garɗa ɗo faade joni ka neɗɗel tan mo ganduɗa neɗɗel tan min o mi anda holko woni aduna farmata ala pinal farmata an kalto jiiɗa aɗan muukini aɗa deeji aɗan fiɓi ɓandu ma ngu a haaldira yimɓe a toñodirta yimɓe a ɓallodirta yimɓe ɗum fof ni ko jikku ma sa yiiɗi kono kay hoto takkadi mbi aɗa yewo neɗɗo e dow bolle puyɗe an neɗɗo ari wimama hunde joom galle ma tan jaɓa min ɗum gonɗinmiɗa e yagal ma gila jiiɗa tan piɓɗa yeeso ma ngo piɓɗa ɓandu ma ndu a fijara a jalata gandum ka ɗayɗo jafuɗa noon de ko joom suudu ma accu haqqi no fewi ko joom suudu ma kono aɗa ɗayino hoorema an farmata neɗɗo noon wonata neɗɗo walla hangue kuɗaji ɗum horsima ko oɗo aɗa ƴetta won gueɗe aɗa fawa e dow mum te oɗo no wayi yidde mo horsindema oɗo sinno tan min o rewina haalaji amen tawno ko addi ɗo goɗɗo saabu wima an joom suudu ma goho fijara ɗiɗi jalata tati nan jaggi hoore mum ala hay goto haaju hay sa haalde mum wayno gona neɗɗo kaldira ni te ɗum fof mono muñi ɗum e nder ɓerde makko de e gandum ko so yalti ɗo mo yi pinɗo paɗo pijo jalo gonɗo yimɓe te ɗum fof mo muñanma ɗum ɗon neɗɗo noon wonata neɗɗo so wona neɗɗo wiye ka babba min noon mi wiyema babba yagal haala noon haala kees jama o rufi o resirmama ala min ko gonkalami eyyi haala noon kees jama o rufi ɗum koko min fewnoro ɗum ha feewa o meeɗa rufde kalis kees jama o meeɗa rufde ɗum kees jama o moni guila min gandodir faade joni ala no yimɓe ko tagi yimɓe fof kooli tottimo par ce que julgol makko wondema neɗɗo moƴƴo tagi yimɓe kooli tottimo ɗum ɗon o meeɗa rufde kalis kees jama joni noon neɗɗo so wimama o rufi feni julɗo nani neɗɗo moƴƴo ne neɗɗo tedduri nani te o an anda valeur makko de mi sennino Allah sinno ko min wonno tawno ko ƴeewi lembel goɗɗo fawi ɗo par ce que manki songade ɗum joguino ko mbaɗa haala joni pari mi ñaga e Allah parde noon e beele pare haala hen eyyi mi ga mi pari hen joni mbimami saw tawi o fenani ɗo jamani koko penowo ko penowo kala ko layatno kam ala ko woni hen ala ko waɗi hen fof ko kotte ala ko waɗi hen nani jooɗi ko wino waɗata waɗani hay fus o waɗani eyyi
gandu ko de kam haala jama kam ko wona fenande kam ɗum kam ɓuura seedan eyyi ɗum ne wawi won eyyi kono min mi anda kono gandanmi ko hooram Ah. ko laari noon fof koko mbimami ko kotte ɓole min mi faami amma min komi denɗo kono komi gorko ma ne fotani mi yenne alaɗa mi haɗa ko haala gonga ala gonka min kay mi faami gile tan kurtiɗa ha ɗo joni aɗa fiɓi ɓandu ma a fijani a jalani gandu wadde ko ɓoyɗo fende ɗum noon mimi andano ɗum ɗon ko neɗɗam noon kala ko wawi fende mami haalde makko ɗum ɗon eyyi heddi ko noon haala jama ɗum kam mo rufi kees o rufani kees ɗum kam ko min wima min o wima noon wona gonga kala biɗo noon feni min dal haala ko dal gasi ko ɗum tan a yeyi ala caɗal min mi ara mi jokkoto eyyi moƴƴi mamin deglu ɗum ɗon so allah joni mamin deglu ɗum ɗon kono a ƴewat feftude noon han kadi ɓandu ɗum ƴewa fijjo gona cahalo saabu a wona ɗum oɗo waɗi ɗum contrôle ko wasde wonde tan neɗɗo tan ni eyyi a wonat cahalo an noon hajja an no yonti eɗen kalda lay ka ngaari mawɗo Ah. o meeɗa haali an hajjel an holno neɗɗo joguito debbo mum ene samta ɗum an kadi andi base dewgol ko gonga kala ko haali subaka hiiɗo ko fenade min ɗo joni a nanni kam mi fenade mi feni komi fotani fende mais gorko noon sa ala a ƴamoyi a tawi yimɓe ne ƴama ma a fen ha keeɓa wadde ɗum tagi ɓandu fiɓar fiftora ko hawma fuɗɗim fiftade a fiftora ko Non, hawma saabu fuɗɗim fenade fiftade. moƴƴani an hajjel han kam sa accani gallo o fiftoto ha allah ne seedi gallo no woni ko min woni gacco ɗum saabu min gacco juɗɗe ɓuurini hem gacce dabɓe somi wottimo joni joni so allah lamɗo jaaɓi mbimi ko fii komi jalla lawla mami fota noon pottari non ko defa ko noon heewani de Ah. min defi ko hannde kam heewani hajjal minema ha ko def ɗon ko hewante yi joni joni mboɗo fenan ma ɗo leppude ceɓet mboɗo wawi yornoyde ɗum joni joni de mi senni allah fanmata deftani ad bottari ndi ɓuuri de ɗum kay woni lawol sehilam an hannde kam vraiment a liggema ko non mbima ko a waɗi ko donɗa noon babma kadi ni wano wawde fende tan fewnita ha feewa ɗum kam koko rona ay neɗɗo kala ko roni koko tiiɗe mum neɗɗo kam kala ko roni e baba mum ƴeew tan ko neɗɗo ko baba mum gollata noon duña ɗum hen billahi mi feera anda wawi meccal baba makko wa korna wallahi somi ƴeewi tan miijoto baba ma ndeysan gorko moƴƴo noon julɗo wonɗo koɗoɗa ko wawno feere eyyi moƴƴi mere anda an noon anda nde tele nde gartuɗa ɗum ko yumma sa yi bamma woppi yumma rewe yummum jibbi saabu ko yumma kañum ƴetti nde tele ɗum donɗa e yumma min yumma wona telede ko ɗawre ko ɗawre wonduno kala ko wawi ɗum wona nde reedu ɗum ko wawi nden ɗawre jaggi ɗum kala ko wawi fuɗɗani sukun kala ko wawi wonde eyyi kala ko wawi wonde debbo kam yooɗi ko debbo waɗa suhun kono debbo ala suhun tan ni on kam yo feere boni kono noon jarano jaɗɗade jingnaɗam debbo ko tagi aɗa adde jinnaɗam gorko awno kam sehilam tan wonɗo min kam ko gajare tan jarimde wona mettinde eyyi min nege yumma ko gajata jar wona metti jagguinono ɓimum ni ko noon tan jona tona Joom no yiɗno hannde yewtidde e maɗa hakkunde ma e nene ma no yahiri ni ɓernde ma welani noon aɗa metta kono ganda kadi nene ma nena metta te so on mettama onon ɓe minen fof min mette ɗum ɗaccu jewtiɗa e nene ma kalɗon jippina ɓernde ma gartira kadi hakkille ma a natti wonde won suka haɗa jogui miñiraɓe kadi no ɓernde ma mettiri ni e Mamadou de ɗum ɗon a tellinat ɓernde ma jewteɗa e nene ma enen fof joɗɗon jewten a yeeyi galleji ɗi ɗiɗi fof a waynaki nene ma a waynaki mi a waynaki mamma gorko a waɗi feere ma tan a arti e ɓernde ma mettude par ce que aɗa suki te wona noon woni aduna wona noon aduna yarata ko ɓernde ma metti fof accu ganda aɗa jogui jinnaɓe te ay nene fijirtake nene wona giirawo de ɗum noon jiɗmi ko jippina tension ma kalda e nene ma kalanama ko jeeriɗa galleji ɗi kalanama ɗo moftuɗa galleji ɗi haalis o sa haalani nene ma ha o faami o ha o andi mbiyama noon joni haalis o ko temps miɗo wawma rokkude hen temps par ce que ko an jeeyi kono ko onon jeeyi minen komin dañi hen fof koko dokkuɗon min rek son dokkani min haydara min ngala hen donc ko an tan nene ma miñira koñ ma te ko an woni gorko noon an woni responsable an foti joɗade miijoɗa nene ma miijoɗa miñiraɓe ma miijoɗa caggal ma kadi a resat te ay sa resi a jibini nden gandata hoɗum woni jinnaɗo mamma weltake
hay min mi weltaki no mbaɗirɗa ni mais aɗa andi ko waɗi ɗaccumi mi yiɗa waddema buure mi yiɗa tampindema ɓernde ma no metti ɗo noyne ma waɗiri ni ɓernde ma no metti e holno wiyete hay mi yiɗa inde makko ni woni Mamadou Dé